alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe heɗotoɓe radio tulde dubango e onon ɓe ɗiɗo groupe aji whatsapp groupe aji andu annabi ma on calminama on jurama onon yiɗɓe allah onon yiɗɓe almustafa giɗo fof ndeysan koye giɗum wondata en jettima ɗo mbinɗen hanki Bahira invité Quraish o meeɗa invité ɓe holi sabu koɗo o ko tedduɗo almustafa sallallahu alayhi wa sallam o yi anzilu nnasa manazilahum neɗɗo fof mbaɗe ɗum ɗo foti jippine ɗum ɗo foti teddine ɗum no foti teddinirede diina men ko diina teddungal ɗum ndewno ko tedduɗo jomiraɗo subhanahu wa taala jengtimi deftere mum teddunde caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر كان عثمان سيفتن جول بي أودو دواو كنا نلا صلى الله عليه وسلم يندري بام إبراهيم جمع إسرائيل المعراج ويا محمد وين لنيول ما مسلميني بي يبي الجنة إنه موجي ليد ممن موجي الجنة أورته سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله ساجولي أسلمني أبي السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله نجافنا الله نلار سوغيني جولد روا الله ويافنا الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا بتاتي اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام وسبحان الله شبان ترتري الحمد لله شبان ترتري الله أكبر شبان ترتري لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد على كل شيء قدير أيا فما بكار مافوف حيث فرح نغوف جيش ومنا يرمي ندبندرا بسهيلا به ندوي ما نده تتما هوني يا نيكلو هوري ولكن سو الله حالي نلا حالي هوري الله كوني نون هوري كوني نون c'est-à-dire opusana-dire mbiyata ko sami'na wa atana min nani min doftima mala nanan ko Allah wi al mustafa sallallahu alaihi wasallam jom deften eɓe gandimo heɗo ko Allah wi alladhina ataynahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum juif en e chrétien eɓe gandi sifa nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nde ɓe gandiri ɓiɓɓe mabɓe no ɓe gandiri ɓiɓɓe mabɓe ni bandiraɓe sehilaɓe عمر ابن الخطاب الفاروق وي عبد الله ابن سلام ويا ابن سلام oɗo aya oyi wallahi emin gandimo nomin gadiri ɓiɓɓe amen ni kanko min ɓuri andude e ɓiɓɓe amen oyi ɗum Umar wimo ɗum ko firti oyi ɓiɓɓe amen min ganda ko rewɓe mbaɗi kono kanko e sifa makko emin gandi sifaji makko to deftere amen to nde naati Madina oyi guiɗimi nande oyi fof afshu salam atimu taam wa sallu wannas niyam tadkhulu janna bi salam cakte kisal ñammine miskineɓe juule jamma naatan aljanna e kisal la ilaha illallah kono ko o diina weeɓi kono ko o diina newi kono ko o diina moƴƴi kono ko o diina feewi sa sukke mal mustafa sallallahu alayhi wa sallam en mbi Bahira waɗi invitation o nodde Quraish ngare koye ngol ɗo mi hotti on onon kande hottede saabu garɗon koye tedduɗo ƴeew bandiraɓe julɓe sa wonde tedduɗo sa wonde moƴƴo ene nafma hay sa jeyaka e mum onon ko Shafi'i wi o yimɓe yiɗi moƴƴuɓe mi jeyaka e mumen mbale ɓeɓe tefanami sayaquluna thalathatun rabium kalbuhum ahlu kaf hay rawanu mem jangtame Qur'an hol sababu rawanu mabɓe ene wonde moƴƴuɓe bandiraɓe se wonde moƴƴuɓe wonde yiɗɓe almustafa yiɗɓe jomiraɗo subhanahu wa taala mbale barke mabɓe naworma hay sa jeyaka e mabɓe wat ceerno Ousmane jangto almustafa mbala aɗa tefane janngo la ilaha illa muhammadu rasulullah wallahi eɗen jiiɗi tefanede ɗiɗo lobɗi ɗiɗo ɗe orani ɗiɗo ɗe jooɗani ɗiɗo coofɗi so wonano sutura Allah en kalata
hay goto haalata feewi tan ko almustafa andi tan ko almustafa hay goɗɗo anda goto fof gandal mum ene manki goto fof pewol mum ene manki bandiraɓe julɓe hay aboubacre siddiq hoto manto hoorema o yiɓe onon on fof gardi ɓe mbi minen fof min gari sona cukalel heddine rena bagas mais o arani renda bagas oko almustafa sallam o mbiɗon onon fof on gari ɓe mbi gari o wi holgane cukalel gotay Quraysh wi wallata wal uzza o watir latal uzza on batirɗo ko wona Allah fof o shirkini oɗon gandi shirkinde fof so maayi shirku ko jeygol fayi o wi on mbaɗi ko gacci on mbaɗi ko hersini kede ko arabe o wi o wona julɗo de o wi on mbaɗi ko hersini ɓi Abdul Muttalib goppan ɗum caggal mo en rena bagas wallahi on mbaɗi ko hersini ndeysan en yaade duɓi jeegom o waddi jeetati o addi Mustafa o joƴƴino sara makko Abou Talib nan ɗon Yahya ibn Zakaria mbi sukaɓe mbimo Yahya ngare pijen o wi wona ɗum tagira ɗen ɗum waɗi alayhim ya Yahya khudhil kitab bi quwwa annabi Musa alayhim fa khudha bi quwwatin wa amur ahlaka ya'khudhu bi ahsaniha deftere a jangat ha tampa an almudo an ɓiyam an baɗam heɗemi haalanma hoto funte a jangani duuɓi capantati a jangani duuɓi nogas mbiyeɗa a ɓarani min wima a ɓarani taw a faami qur'an fof a jangi sunna fof a jangi tafsir fof a jangi abalaga fof a jangi tarikh fof a jangi sira fof a jangi mi wawa limde gandage nde mbayi hewde ni mbiyeɗa a ɓaari an ɓuuri Sibawi an ɓuuri Ibnu Abbas an ɓuuri Ibnu Mas'ud an ɓuuri ɓeɗo sahabaɓe ɓe ɓarani waji goto ceernaji on maaya o wi haddathani Yahya an fulan ɓe mbima an e oɗo alhaali o wi oɗo alhaali gila jibinɗa ha maayde ara aɗa waɗe kasanke poɗɗa ko jangude ko noon ceernaɓe en mbaɗan ɓe jangga haaɓe maaya ɓe defte jane mumen maaya a yaawi ɓarde a suwa ɓarde taw jangu wama utitu min ilmi illa qalila e qur'an fof e ɓeytar Allah yugo woko rabbi zidni ilma wi Allah yo hokke yo ɓeyde gandal Allah ala ɗo haaɗi wiya Hudar nde seere Moussa sondu aɗa yaren geeci Hudar wima ya Moussa gandal ma e gandalam fof yettaki Allah ndeɗo abbere sondu ƴette ndiya walla misral so nanama e geeci e gandal Allah so leɗɗe fof gonti kuɗi maaje fof gonti daha maaje jeeƴi mbattama hen haala Allah gasara bandiraɓe sehilaɓe mbiya a dañi gandal a suwa ɓarde raw la ilaha illa Muhammadur Rasulullah o wi wallata wal uzza kono goppiɓe Abdul Muttalib caggal mum ɗum ne hersini ɓe ngari ɓe jooɗi nde tan almustafa adda sallallahu alayhi wa sallam joni noon bahira o wi on waɗa nelaɗo test o wi nelaɗo wallata wal uzza mbeɗa namdoma namde nelaɗo wimo horo watirem latal uzza mi yiiɗa ɗeɗo batoje la ilaha illallah omo yaade duuɓi jeetal bandiraɓe sehilaɓe o wi eyi mbeɗa namdoroma Allah holko jiyata e ɗoygol ma o wi namdo ko jiɗɗa fof o woni e ƴewde ɓandu ndu o ƴeewi keecide o tawi toon tampon annabi battidiɗo hay goto wonta arsuna kanko risala gasi wallahi sa sukkake makko anata aljanna darso onon juure mi raɓɓikino o ƴeewi keeci ɗi o woni e ƴewde nde o gayni ƴewde nelaɗo o fayi Abou Talib o fayi Aba Talib ko mo foɗum mbi o yi Aba Talib o ko woni ma o ko ɓiyam o wi o wona ɓiya o mbiɗa ko ɓiya o wi a ko ɓi miñam o wi bamma ko to o maayi o wi aha ko noon foti wade bamma foti ko maayite la ila omo andi nane defte mam o andi oɗo ko o yummakko bammakko o wi bamma ko maayi omo yaara omo woni reedu yummakko aha ko ni wayi o wimo oɗo ko ɓi mawnam o ko miñam o wi heɗemi haalanma ya Aba Talib oɗo ko jiime mum ko gandume makko so yahudi en jiimu wonko jogori heɓtade mum omo yawno ɓi miñe oɗo ko alhaali mum ne mawni yawno rutto makkatal mukarram yawno nawrum haɗo makko yiyeede haɗo makko andude ma woni o diftama ma woni o lorlama on ciftori ɓe mbiɗe mi gujjamo gila omon cukalel wiyama ɓen ɗon wiyataɓe Zuwayra e Tamama e Darisa ɓeɗo ko tato ko joom deften ɓeɗo kadi mbino kadi ene kefta almustafa sallallahu alaihi wasallam walla lor ɗum ko bahira oɗo kañum dandimo e bone ɓeɗo bandiraɓe sehilaɓe oɗo ko denaɗo diine makko ko denaɗo dewɗe makko denaɗo jiɗɗomo ko denaɗo bandiraɓe sehilaɓe ko Allah wi inna lanansura rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad ndesan omo fiyatano omo famganno omo musetno omo tikkanno omo jalanno
ndeysaan ko ni woni diina makko ne weeɓi hunde fof nan hen ɗum waɗi Allah wi wa annahu huwa adhaka wa abaka hoto maayi kino hoto yurmi kino ɗum waɗani monde kulde Allah kulal Allah koye ɓernde wonata ɗum waɗi kanko almustafa sallallahu o joofimi ɓernde makko o wi attaqwa ha huna dirmali waɗanima hulde Allah wona comci ɗi almustafa sallallahu sallam o wi Allah ƴewata comci mum o ƴewata jawɗe o ƴewata ɓerɗe mon hoto yejjir ɓernde ma ɗon ko ɗon Allah ƴewata imam Ghazali wi kaaɓi so wodini ono poppowo o gomo comci makko o sulmo o sembo o waɗa lati o yejjita ɓernde makko waɗe ɓernde ma lati mbasa mawnikinade mbasa añde mbasa hurade julɓe jogoɗa jurum sa yiɗi yurmede a yurmoto no jiɗɗa yimɓe mbadda e mani wadde noon yimɓe teddini yimɓe teddinɗa yurmo yimɓe jurmeɗa hokku yimɓe dokkeɗa yaafo yimɓe jaafeɗa a siftori ko Aboubacry ko Allah wi ɗum ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum o yomo yiɗi yaafede Aboubacry ne yiɗi yaafede o ya Rasulullah jangguinam duwa mi duwo ɗum nelaɗo wimo wi Allah mi tooñi hooram tooñange mande yaafomi ala jafatul bakkar sona an ala jafatul bakkar sona an mo wawa yaafade bakkar jiɗɗo yaafede noon wonko wawi waɗande jiɗɗo yaafede goɗɗo jiyaɗo so dogui foti faade koto Allah wona jiyaɗo doga fayato jiyaɗo so andi no jiyaɗo dogata fayato jiyaɗo subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin